Dare be hande dadi pelital habade majere tata marchandise am c'est parti ala andi memi ala jonde yaltina no marchandise am boy kono hunde non winde ko matti mislo mo enin boy jam tan non wala non ko musulum parce que do boy soko podda arde won ko nawde ko nyum boy hennam avant boy soto gara games yow onon gor ngor hay nabti non pikiro windo boy il faut deux il faut pas comme deux maintenant boy mais dum do wona hay wono dum so yeti ma maket ciaro tor kasi avant bar nata maket ngona wiide kam dul jam di nawda di ni kewi dole de boy yow ma anda gara games ne nani gara games ko non deg ni dal naw ngartira nawa goddum ko non ligortoy naw ngartira ko non tan ligortoy ay boy yow nawi ngartir ko kalis ligoro kalis et puis arande kalna mam boy pawo yetu moy ndar galle am dum ko enen gummito hen min som dañi ballo tan ne mbadi pawo tan éliminer définitivement tan dimay gadam pay mam bedan dum hay ka nawra ko mo wotte bedan dum gratuitement mais à la temps j'ai parti c'est bon ok à demain quoi ça faut te boy so rek bi mbir fadim kan do mo ran jodi bi do ya pas de problème boy no problème valeur 170 000 hein. Haldu alors depuis comme dom ni mere ni no bada alors arseli addo ha joni mais arga dusuma nga bada xam gono non mais hay dara mais jew wona non ligorto ah on nawa kay gartiro nawa goddum mais son jidi tan nawde tan leldo don hen tan mais hono dañi to min ko tomiri yim goddum minne bon ko business ko hemi ligro war ses non won yen yo ko wondo 95700 wala alfuri law sa tidu ka be dowde dum do fan na problème amon grand même toti mam bodo be dem sede sax ni kay ni jinmi ko gem sen ar tan nyamlaade tan ngolo mankir am ko ni boy baadi ma jinni aweltim aweltim aduna moƴƴo ganda hoorema sa jawini a daru ha yaada ha dow daroɗa piɗeli on jimmi waɗi ko yawi gonmi ko yaade aɗan hunde ko business liggoro ɗum e ko hemmi goni aɗan hunde noon il faut ma mbara seso quoi yam gay non sinon rek ko action ngaji quoi kene no moƴƴi kala mboɗo hiɗima grand ko pikiro windo a woni grand o pikiro oto halay dara aɗa ɗano bal ɗiɗa finayi walla ko on jimmi noon jaw addu waɓene ma tan jinmi ala probléme e grand 270 000 nawda wase saw mboɗo ya jaram merci yew ok prudence non wajibe ora halay dara min ala probléme war c'est ça ok dulo e gudu kiyam hiccankiɗi cirɗen teere mbaɗa fay galle ko jam ayi hoore koño yow kawrumi ɗon e cillo sa yi ko ɓorni ko cikkata ko jinne yow mam ɗum ɗo hay neɗɗo goto wawama ɗum simtande so wona jeena ɗum hoore ma cillo no hulɓini o heɗumi haalanma ay an sa renaki cillo ma itto hakkille ma o an cillo jamma cillo ñalom an ɓe waɗa ko ñamde mum seeɗa ganduɗa hen boom yew no anda sinno a yirinamo yitere ma an ko ma yiiramo yitere ma goɗɗo wa haalandema hen nana mboɗo majji cillo min mboɗo majji cillo kay majjat ɗum te aɗa woni min pimmi joni pimmi e ɓerɗe tan ko woppude sengo woppude holɗum sengo holto powɗa ɗum ayi oto haage mbiyaɗa haagde yimɓeɓe min ka sehlam mi haalande gonga mi suuɗatama ko woni an ñanden ɗo tan mi woppi jangde a naati sengo hande tan kadi mi woppi kadi sengo holto powɗa ɗum gueɗe ɗiɗi nani hen gueɗel gotel mi yahat mi naata wuuri he mbaɗa nanna wiye toro so janggani bindi ma janggo sengo anani ngel gueɗel ene mettimi e ɓerdam gueɗel gonguel ngel ko cillo anani
jillo ko ron ko yonti a faami somi lelkinima ɗo joni joom kalis arata felmomi ɗo yaada e makko nden ɗo mi haaguete ani woni ɗum ne haqqinma mi haaguete Heɗomi haala. te min mi ɗannoto somi ɗannima mi dena kalis mi ara mi resa jillo so wona ɗum komi kanguereɗo ɗum nen aɗani saɗa wawi ballami e ɗum sa wa goppami heɗomi haalanma ayi toroto janggani bindi yo jangga sengo ɗum meccal ala jeyɗo ayi ñanden nde natami e mecce cikkannomi ko sa yettima tan adanaka mi yeehi mi yii mi andi ɗum ɗo e duuɓi nogas mi heɓata hay mbuɗu a faami il faut mi ɗanno mi ƴeewa no dañirmi arto mi resa cillo wona saram so wona ɗum min mi heɓata jaam aɗani woni ni min jinmi ko resa cillo ko cillo jinmi ɓadomi cillo takkomi te somi rewi ngal ɗo meccal mi heɓata cillo a faami ɗum ko ɗum jimmi saɗa wawi ballaka men sa wawa woto woto haalna gokka min ko ɗum woni ko jimmi min dal an dal min kam joni kam a jahni kam toon ha an kam egguɗo an mo dulo won dullo hande fof mi yiyani gonka e dullo hanki jamma ndemin ceerno de o winomi ko jaho gara yofi subake mbiɗa andi to artani no fandimata mais min noon nene wonko jewtinoɓe dullo hanki ɗum ko ɗum joni min jimmi ko woppude seyango mi ɗanno i hami daña goppa ceegol mbiyaɗa aɗa ɗanno hami daña i ɗum ndema to allah wawa wadde way kadi mi felliti kadi joni kay heddi tan ko sottani ñalgu taw hami daña ɗum ngawɗo ko ɗum jimmi jimmi ko ɗannade jimmi ko yaade ha mi ala doole kam yaade ha caggal leydi woɗɗude kono mbiɗa yiɗi yaade kam hami daña saabu ceegol kam ko lawɓe jeeyi ɗum ara rewe tan e leyɗeɗe aɗa sehra ɗum ni nene jeeya ko ɓeydi woppindemi siyam kala to jaami e wuuro he nananmi kadi wiye toroto kay so janggani bindi ma janggu siyam i wallahi ɗum kay ñande fof ɓe kaalu ɗum kay sa nani sanana ñande fof koɓe haalde ala ko mbawmi hen anani saabu Jonnon an ganduɗa ko jangde sa heddima a woppi jangde aɗa yaade sehka ɓe kaala ko ɗum tan ɓe kaala e wuuro he nene kono seyango hay goto jeeya ko ceeɗo ha wawi fo tan kañum jeeyi meccal hay goto jeeya kala jangguɗo ha ɗiggin kañum jeeyi eyyi koy min so mbaɗa wawno hande mbayla nene tawno mi udditiɗo mbayla mottafa kono yaata kono ko ɗana tan so mbirtome wuuro fof ɗum wiyete toroɗo tan ene seha toroɗo ne seha ɗum tan hami dañaɗo ɗanno ɗannade kay ɓurdimi ɗum ɓurmi yidde hami dañaɗo ɗanno inchallah jaaɓi kay joni kay heddi tan ko ƴewana ham ɗo ñalgu moƴƴo jahna ham to ceerno eyyi namdoɗa ham ñalgu moƴƴo inchallah mbaɗen mi ƴeewa so dulo arti eyyi tani cillo tawi kongolam kam moƴƴat tan ayni mbami ni min ko mbayani mbami ni jogɗa fulla e fayida e hoorema nani ani kalantumami ko eyi ɗum tan mbajat mami haɗa wiyano aɗa yaha galle bamma e Dira ɓeydi toon noon ɓeydi yahat toon mi fala hay ɗo e ɓaawa janngo inchallah mi yaha e solle jaaɓi tata yiwni wawata ken jaaha toon a wayli toon kadi seeɗa wayi toon te wayi yiide kadi nenam kadi ɗeɗe mbaɗe fof mi yaha ɓey ɓaawa janngo rek inchallah ɗum no ɓen yahata galle fama joomi en nani mba sa reede noon sa wino annda ko woni artude gatta law noon ani tan somi yiide fama joomi tan ko galle entre bisimilla mbaɗɗa ɗa kam ɓe jam tan kadi alhamdulillah bisimilla tan kadi ona wayre onon keeli jam tan jam tan bisimilla moom on de tawɗon kam koye laawol aha eyyi kay ɗum no ɓen yahmi koyɗe jaam tan e jam ɓolo garnam ga ko waynadema comme no ɓawa janggo inchallah joni mbaɗi yiddannade seeɗa ndeysan yo Allah waɗ janje yo Allah waɗ janje yadda ha hedde gande e mbasa min ɗumminde tan mbaɗɗo
sawa no ceerno mimi haala ɗum ɗo ko an ko mbiɗa ko gama so kala eyi so yimi haalnirimo noon tan kanko tawde woni koye yaade mi haalnoma tan an noon wona noon kalnirtoɗa sabu won fimde woni hakkude men fimde tinde wonde hakkude men nden fimde noon jinmi ko tittinende hande ɓeydo tidde sabu jaaɗo kam andi tan ko yeehi eyi caggal ne kadi ala ko sali ɗum waɗi jeeyi sababu mi wawano yaade mi arani ɗo alay saago mi ara ɗo ɗum waɗi mbimi dulo jaaden mi e cillo mi haalan ɗum laawol ngol koko bettimi noon kono so wonani ɗum kam ko adi jaagolem hakke lewru walla lebbi ɗiɗi aɗa foti ɗum andude ɗum sa yi wayi ni noon ko jaagol ngol koko betti ɗum waɗi hunde nde waydani ko andindema tan min to gonnomi hanke heccanki ɗo hande e janggo foof ko ɗum gonmi anani tawde noon gonmi koye laawol kadi ne aɗa faama tan ko woni hakkude men ko adi yimɓe ko nanggana kam ha tiiɗo quoi inchallah tawi tan mbiɗa wuuri hay gorko gorko goto timtama so wona an ɓe ɗo so tolnimi ɗo mi yiɗa hay goto so wona an ɗo ɗon ha duuɓi nogas inchallah alhamdulillah essentiel o fof mbaydi ngu fof haade wonko puɗɗon yewtide ha wodide pibdirɗon o ara o waynoma kadi mbaɗon kadi respect kadi ko pimdirɗon ko quoi ɗum tan woni sens mi anda ɗon ummo e makko wawi tawi tan koye min inchallah ko sa ɗanoɗa alhamdulillah yo ɓerdema kadi naɗa nden mbaylnirta téléphone kam kala mimon saha téléphone moom yo waɗam tan karñeli foof tan nodda kam do reji tawi téléphone ha ɗiɗe kala saha jahalan mbiya hankkadi wayi kala saha momi nodde ala caɗele mbasa ɓoyde noon no mbaɗɗa dulo no mbaɗɗa e an ko ni balɗe tati hannde mi yanima koɗen sel selli kay i meccal yiɗa ni de ara hannde jooɗo jam ɗum moƴƴani meccal de i ko woni ko haydara ko laawol bettugol tan ari ɗo mboɗo yinno yaade ha gambe jogornomi ko arde galle gaham haalandema kono Allah waɗi en kawri ɗo en namno dulo ni haalnino ɗum nane pour min jaada galle moɗon mi waynoroma isa awre Allah waɗi en kawri ɗo en kono komi jogornoɗo arde lawol mo noon koko bettimi nane tan nane tan min kalde ɗo yo Allah wattani pour min gara galle ga moɗon fof gotum de walla tawde min gara pour min gara galle moɗon tan ɗannagal ko bettimi hankadi o fiɓɓi hankadi omo yaaha tan hankadi min mbi kadi haade kadi ko toon wonno kadi yo wayne teddugal quoi dokkama ɗon tubaw yo Allah waɗi jani yo Allah waɗi jam amin amin jarama yo Allah waɗi jani moƴƴi jarama gaji gaji jarama gaji sohna Wouldou nam elima jinnomi ko jewten yewtere jaam kadi aɗa andi min somi yima tan wayata komi ñuɓlaɗo ni wayata kono ñuƴi jahata e ɓandam ni bawa galle ko min moƴƴemano eyyi i wona ko min fewnoɗo ɓanduma an boom holko piɓɗa ni wadde hirande hande bawa galle holko jiɗɗa aɗa andire an ko jiɗɗa ko ɗum e deeteɗo jinmi ko keek ɗum tan jiɗɗa ɗum ne heɗo mi wiyanima guerto kon tuuba koɓe konde ala mbimami ko guertoɗe men asliyankoje ɗe sa lamar andi yidde ma aɗa andi mbatte ɗatti junggam aɗa andi no mbaɗantunoma men saɗi tan komi wima eyyi kay so wima tan ko ɗum ɗatti jinmi junggam tan ma fof few sa inchallah mbeɗa andi noon ijo wona ko suuɗam paaki neɗɗo wirto jinnaɓe mum salminani waɗani tan ene yaɓa ɗumen an ko ɗum babgal artir haqqil ittu jungo ma e makko babgal le anni mi andi o ko man belɗo baba galle hoto wiitu noon o ko jarɗo sangara min mi jibinta ɓiɗɗo jaraw baba galle an ko ɗum woni a jibini hande de an a yiɗama o de a jibini jarɗo oɗo a sangara yiɗa ɗum tan guila jibina a yiɗa ɗum an ko o bone woni an mbiɗa tan a yiyata oɗo ɓiɗɗo e kala ko galle kalmi tan noon willu kono ma yuri tan Mbima- ma woy ngo ha hewa mbatta e ngo ya ayini arani ko jiɗi aɗon nene yesoma jalta gallo yaɗo e suudu ma so Allah jaaɓi lewru ma ene fof mom totta ko jowruɗa atta